bandiraɓe commune mo Ndendori on calminama no fewi ko adi fof ko yettude Allah e ñalawma hande mo daariɗen ɗo o en puɗɗinomo ɗeɗo golle e ñalawma aljuma ɓennuɗo o adduno en ɗo e ñalawma aljuma he ko monsieur le maire Bassirou Doroli nodduno en ɗo e nder commune mo Ndendori o noddi min noon hollide min ñalawma garowo ñalawma Farba Ngom o ñalawma Farba Ngom o yomin daro e darde yaaɗe ɓe mbaɗoya soutenir o addi otoji nogas o wi yomin ƴeew nomin jaari jeeri e Dande Maayo nawi otoji sappo jeeri nawi otoji sappo Allah nawi min e dow jaam artiri min e dow jaam min pecci ɗo e commune Ndendori otoji ɗi e dow weltare e deyre nde wan noon maire ne jaari ko waɗi ko woni Bassirou Doroli o waɗani min teddugal ngal ganduɗa wona ɗo fuɗɗi ɗum tagui so dañi teddugal min daro hen darde nde min poti darade en tant que maire kadi Farba Ngom kadi ne jaari ɗum kono ɗum fof ko maire ummini min alhamdulillahi rabbil alamina min jeehe dow jaam min gatte dow jaam o nodditi min ɗo hande e ñalawma altino o wi yanoɓe militaji ɗi yo gar o fotta min potta ɗo e nder commune mo Ndendori e nelal makko e dow Aliou Kanté e bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe Abdoulaye Niane kamɓe ɗo fof ɗo gandiɓe e nder hen noon o wimo welti omo yiiɗi min duttina bandiraɓe teddugal o limi 1 million o wi yomin dokku yanoɓe jarda ɗum ndiyam jeere Dande Maayo ɗum ɗo noon ko golle makko tiɗɗe ɗe wowi wadde ɗe ha joni ko ɗen tan o waɗata kanko o meeɗa dawnude neɗɗo e nangue tan o warta wi ɗum galle ma komi deuxiéme adjoint makko alay saago noon so haala makko yonti mi daro ɗo mi haala nde wonno mboɗo wowi addude ko waydani mi nawrata gacce horndolde kadi mo jogui gollal tingal e nder commune mo Ndendori omo jogui gollal tingal e nder Dande Maayo jeeri e jeejogol hay goto wiyata monsieur le maire ala ko waɗanani kala ko fonno wonde eko yooɗata eko ñantata commune makko omo waɗi kadi heddi ko neɗɗo wiya ɓeydanam kono mi heɓani yero on ala min ñagoto tan ko yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko kadi minen min ngala jobdi makko Mayram Balade Niang kala ko haalno e yaro mi sikki ɓuuri ɗon ɗum waɗi min kam mi wawa junade won haalulaji so wona ko haaltano ko fof haali par ce que ƴeewi min guila yaro naate e politique tugande ma Abdou Diouf ha yetti to yarata ɗo hirade foof mi yahata mbiya mboɗo yaha banggoɗɗo mi tawa kala mo rewani makko firti ko ala sens par ce que heewir sukaɓe mbiyata o ko mawɗo yo ya o ƴeewoya kuris makko o faye jama yaro ko jogui milliard uji ko hande holko dañata e politique so wona ko politique daña makko wadde paamon addimo tan hande ko yidde développement te yaro ala ɗo yiiɗe guure he so wona Ndendori ɗum ko hunde lamde mi wallahi par ce que kala ɗo jooɗi nodduɗa boto wiyama ko est ce que Ndendornajo ne hen so Ndendornajo ala hen tan o waɗat feere ko ha firto beele Ndendornajo en jeeye hen o rendini noon dendagal sa nani Ndendornajo tan ko commune Ndendori ko taari ɗum par ce que eɗen jogui hedde nogas e tati officiellement yente amoji nan toon ha heewi eɗen kerodirɗo ha Tambacounda no Mayram Balade wini ala wuuro wiyowo mi heɓani ala heddo noon Allah tabɗo en o tottidani foof o tottat ɓe o haɗa ɓe o wi onon ɓe keɓani ɓe ndewe ɓeɗo ñawɗon ɓe dokka on so wiyama Bassirou Doroli noon hewɓe ne gandi Bassirou Doroli kili hanki taw wona hande kadi minen min pintan min jii Baba Yero gueɗe makko fof gueɗe moƴƴe gueɗe makko fof gueɗe mbaɗe fayida kadi omo yiiɗi commune makko no Mayram Balade wi noon sa wi haalta ko haala ala ko kalta ko adi foof laamu makko ne heewi jaam kadi goto foof nomo yiiɗi yiye hoore mum min mbimo seydi Ly minen mbiyata bammum babiraɓe kadi ko wolwore heɓata e poos Baba Yero kadi so woni waɗata e politique ko pour jawdi o yakata nde jawdi mus hebde nde ko nden heeɓi jawdi o wiyama seydi Ly Bousso kanƴe toroɓe sayi kadi min gonɗo min goni pampoŋoji ko sababu Allah e nelaɗo mo sababu ne makko ngari sa ñamana yarani ala ko mbaɗa wadde hamin ɗo goni e Ndendori kaƴel commune Ndendori haydara mankirani min wona woy ko ware wona woy ko waare sayi kadi min dardima e rewɓe fof min ɓuuri ɗumen darde min ɓuuri ɗumen doole kono wo yo Bassirou Doroli kala ko ne ñammine ɗo e innamade kanko saabi waɗa noon porcé kololel oɗon guura hen miskineɓe Allah guura hen min ngala ko ɓuurimo kadi mo yi commune Ndendori en commune Ndendori fof firti min mbi noon Allah jogui jobdi yo yommo otoji nogaji kadi min ɓeydi hen hay ɗiɗi e weltare amen nde wonnoma jarde min ko ɓuuri ɗum kadi Farba ne jarde min ko ɓuuri ɗum so min mbi monsieur le maire min mbi Farba Ngom Farba noon yo faam aɗa foti yiɗi Farba surtout ma no commune mo Ndendori paama noon hamin beela min betti
min gonni Agnam guijeɗo ko 10 heures min gon toon ha 2 heures jamma basi dorlil jarani min kono noon Farba Ngom ne jarani min ɗomɗani noon min kayɗani nde won noon haɓe jiiɗi yiide min hamin jiiɗi yiideɓe min beltima noon e dow inde Aliou Kanté Farba mo yarani koyngal o mo ñaaga caliɗo kala ko haali a jaɓat kadi ko laaɓɗoride ko jontaɓe min duunimi komin ndendori foof mo limti juuma mi salmini on kadi inde maire mi jarni on e inde maire mi weltinimon kadi inde maire o wi on jarama Allah jarama on jarama kadi tomo joguino ko ɓuuri on jarama o hokka ɗon kono alana on ko ɓuuri on jarama hanki min dendi ɗo pour wadde rellique pasuji yimɓeɓe ko heddino e otoji o o noddi min ɗo min Aliou Kanté e comɓe o wi mi hokki mbiyon yanoɓe ɓe Allah jarama ɓe jarama mi yi tampere mabɓe mi yi darde mabɓe mi yi foof mi hokkiɓe 1 million yoɓe cood ndiyam yanoɓe otoji ɓe ɗum noon Allah jarama o jarama kadi komin goni Agnam ko toujours omo noddami est ce que on ñaami est ce que on jari ɗum noon kadi ko weltare tan min mbimo yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina batane makko kala ko mankuno hen o waɗi ɗum noon min jarnimo min jarni dendagal département kadi min jarni kadi Farba kala weltare kadi min beltanimomo yimɓeɓe foof cuɗinomo o naggama kono yimɓeɓe foof beltima o yalti ɗum noon kalifu makko Allah yimɓeɓe kalifu ma Allah fuutankoɓe assalamu aleykum wa rahmatullah